وبدأت ببسم الله لا غيره معه بحكمته أبدى الوجود وأبدع وسنيت صلى الله ربي على النبي وآل وأصحاب ومن آمنوا بكل الحمد علم آدما وأبناءه علم البيان وأوسعه وبعد فخذ مني قواعد سهلة لضبط لسان في فصاحته ساعة خدمت بها أهدي وشعبي وأمتي وأهديتها هاشم ليحمل قباعة ومن كان لا يدري الفلانية التي تبوى أمجاد بها المجد أرفعه فذلك معذور فدعه لجهله يواري ضياء الشمس بالطاقة معه ومن أدرك التحديد فيما ذكرته على قرة الأبصار أسبل عدموعه ولما وفيت النظم حقا وسمته بتاج النفيس للفلاني قبعه وأسأل ربي أن يمن بشرحه فيدعى بطاووس اللغات المسبعة دون يبرد ويبدأت من فضل ببسم الله إن لام فضل إن الله لا غيره معه موانا الله موداني فالله تموجي kala ko ana Allah fulbe biyata ko mere bi hikmati e ngeñal makko abda o feññini al wujuda windere ne abda o yodni windere ne ko Allah tagi ko fo en yodi fay palandi so Allah tagi dum yeta dum yo palandi gitel gotel tan na hedi wakkan dum gite di yeta dum yo mbuub mu wakkan dum bibjel gotel tan wakkan dum bibjel di وسنيت من دمتي صلى الله عليه بيد يرمي ربي جوم على النبي دو النبي وآلنا كوريج مكو أصحابنا صحابة بمكو ومن آمنوا معه كلا قوم دمبم له الحمد جتوج غودني الله كل الحمد دندنال جتوج علم آدم وجنني باب آدم وأبناءه بيب آدم علم البيان غندال بيان وأوسع وياجني بيان بيب آدم جننا ما غندال بيان كدي أن ياجي en kaali dum dabsu meden yabbido bayan arabe sikkata ko jodaade tan wi debbo sukunu makko ana juuti kite makko ana daw puddi makko ana yodi wana non bayan haadi bayan en yaaji bayan ko kala ko bingel adama ene haala iwde bernde mudum dum yete bayan ilmul bayan en yaaji dembe fo en badi bayan mudum demde paddondirta demde burondirta e baba adama o liggidi fo ana podo ana biya baba adama kanyum en minen kam badi baba adama pullo jati wo adama pullo jati wo وبعد سلم دون يوتي فخذ مني نانغي ام قواعد دوس دي سهله نويد لدبد لسان تونغود دمغال في فصاحتي وني فاسنتاغال دمغال غال سا ياجين خدمت بها مي غوليري دم اهلي مي ليغانوري ما دوم اهلي كوريجام وشعبي لنيولام وامتي اتمتاري ام واهديتها هاشم مي هوكي يمرند الفا هاشم الفلاني ليحمد قبا بلما ورونو تنغال الفا هاشم كو سوغا غيدام كانغو ماهيندي دو مسيد مليون غا تشافرنا جو ماهير مسيد دي يو مو مونجere ويدي كم في سبيل الله ورسوله ومي تلفيني كم امين تاوندري امورتن min kaldanno téléphone min kaldi téléphone fo o wi am haala fulfulde ka o wawa so wi jam tan do o haali fulfulde makko fo jam tan a jam puluna arabo pullo addira makko fulbe ka joni be gonti arabe non no be kodi makka en dubi teme didi pawdi joni no haali fulfulde de fo jam o tan o haalata jokka o wari o mo annoyi tawde mi murtani hakkunde sherifabe daw aliyankon be an keewi dole sande gelodi kirsanta hobbe mo so tawi gam to hodu kirsana mo wala be wala fay gertogal mi wala kirsana mo ajiya mo fagas kam boya jonno mi wada fere mi jabboro mo deftere hade makko halata jokka jami to cheikh ba ko waliyu allah teddinirmi be didi windude deftere o yalla newnani Allah wadi ngarmi lelimi jamma koydumi cheikh ba en jangine e demgal ngal wana arab ngal wana pular kambe di fama ko halata parce que o jangine ngal wana arab halat wana arab halat kambe di fama ko halata ka ko halto gada fama o mo jangimma be welti hen o jangini mi haw gayni o wi jeedi don e godno bi ko no jodini mi abdallah wuldu ba o wi jeedi don e godno ko be sahabaabe ma ko be annabaabe ma ko be waliyaabe fu ko be fulbe be gonno hol kambe o haali hen joyo bi ko o watti hen dido woni jeedi dum woni pinmi mino dem ngalam nawiya fa sab'un wa sab'un summa tis'un wa arba'a jeedi de jeenay e nay ne won jettumi kudol bindumi deftere de fu baytuji temedere cafande jeedi kala ko fulbe cokluno enen demgal fulbe pinal fulbe yaajende fulbe nesuji fulbe tawa fulbe jambaragal fulbe nyalawmaaji tarikh fulbe hunde mabbe fo enen der deftere he dum woni de do deftere ne jiida wiyetede tengade fu binduda e mayr fu binduda bismillah o wado taw ma murtani wado tay ka murtani teddinen momi deftere waro yetti o yimi waddanima pilkol hade am jabade mo bimo boowi kanko du o fewnanima tengade kanyum jaabi kanko du o fewnanima tengade bo min defte mi boyi windude defte mi windi defte an buri capannay deftere gila mi dañay duubi capannay dañay duubi debe defte am buri debe defte de bindumi de ko heewi hen muulama sappo e ɗiɗi deftere muulama ene jeeya e muulade de ndeɗo wiyetende
ghayatul arab fi rihlati arab ndedo ko nokkuji di jangume mudum kala me mudum mi naati gandal mbiɗi yare duuɓi 4 hande mbiɗi yare duuɓi 4 ñande jama kam udditende naatugol am jangde e jottade mi mali ɓeɗi jangina ko duuɓi 4 min somi ƴeewi no aduna mi wartata mali to arɓe tukken do fimo simi arɓe ɓe dokki kam debbo dokki kam galle dokki kam mobile enen joɓan enen defanami enen liggano kam enen mbaɗani ko jiɗmi fof min huɗbinta jama min darsinta misida min humata dewgal min innat so neɗɗo maayi min juulata teddengal fof arabe ɓe mbaɗani kam somi ƴeewino ɗum ɗon ko ɗum ngaranmi mbeɗi waɗa maligayit aɗa ñaama ñiiri oro aɗa yoppitoyete arabe ɓe gertoɗe mum e jawle muɗum e aɗa joni aɗa ñiiri oro aɗa bombile ka ƴewde gandal ngal yo mas'uliya yo responsabilité a namneteɗo yawmal qiyama no annabi haaliri sallllahu alih w sallam yawmal qiyama hay goto taccata sirat sana o namde nayyi ɗum ɗum goto min fof en hani woƴede hoore mum yawmal qiyama gandal maɗa hoko gollirɗa gurdam maɗa hoko ɗam yeehe mum cagatagal maɗa hoko yeehe mum kalis mo joguiɗa o milliard uji hoto ittuɗaɗi hoto gaɗɗaɗi a ñamanno ko dagui aɗa sakko miskineɓe nana walla a jarowo sangara e rewɓe yawmal qiyamati ɓande rewata e maɗa eɗen moƴƴi nden noon ɗeɗo gueɗe 4 neɗɗo ko namneteɗo ɗum ƴewde neɗɗo ne namne ɗeɗo gueɗe 4 ɗum artiri min nder Afrique yidde jangguinde ɓiɓɓe sukaɓe meɗen e jingande suudu baba kono min gari kadi noon calɗi amin mbaati simi wona no min cikkirno min tawranno minen min cikkanno ko so min gari min janginan ha no feewi kono min gari yimɓeɓe calɗi mum ene maate maaye jangde gouvernement o waɗi no gouvernement o yoɓata jangoɓe médiarsa yoɓata jangoɓe Qur'an sinno ɓe joɓeteno yimɓeɓe janganno Qur'an janganno médiarsa ɗum ɗon du en kaali ɗum fitina gonɗo e leydi ndi gouvernement o woni sababu fitina o laamuji ɗi woni sababu fitina o onon tan on mbi onon tan ñamata ko weeli ko minen yomin ñam ko haaɗi ko enen du fof on ndendi leydi min joɓan impôt min joɓan patente min joɓan hunde fof min joɓan impôt hitande fof ni songo min joɓat kono onon tan yon kette nebam ɗam minen min ɓuuto ƴiyeɗe min ngola ƴiyeɗe ɗum wawa wonde ma tawa yimɓe fof ndendi moƴƴere nde sukaɓe école sukaɓe médiarsa ɓe kettine e ambassadeur yagal hakkude mabɓe e araɓeɓe hay sinno wala ko ɓe nafi mon toon maɓe keɓa moon balle e araɓeɓe soɓe kaali ɗemngal araɓeɓe ma balluɓe kono jangoɓe école jahata toon nanata fayi koɓe kalata ɗum yo hasidagal caggal ɗum ɗon julnoɓe médiarsa ji ɓe neɗɗo fof julnowo jama ɓuuri tampude waɗata ko guila 5 heures wirfoto ko 8 heures baraji tan heɓata won jahowo bureau mum 5 heures subaka won birfittoɗo bureau muɗum 8 heures jamma kono fayi hunde ɓe dokketake e moƴƴere leydi ndi sakiraɓe ƴeewoɓe Ayaw Pinal TV oustaz toɓɓere wotere nde wajibi mbiɗa yiiɗi faamu hen seeɗa albaraka Allah ko a mobbo jannguɗo mo Allah arzinɗini andal joguiɗo faamu jangguinowo nani ko heewi ley gajateji meɗen ɗi a waddi jangude e janguinde ne jeeya e fina tawa men enen fulɓe ko janguinta ko oustaz a yoɓete hen waroɓe ɗon jangude ɓe yoɓoɓe man ma walla hono ɗum way eyi alhamdulillahi rabbil alamina neɗɗo sa wonani Allah tan Allah wonanmi jottima joni mbiɗa jangguina duuɓi 4 ha min natani duuɓi 5 layya garowɗo o watta duuɓi 5 komin puɗɗi alhamdulillah nde puɗɗitomi nde baydaji 3 fosinaji 3 puɗɗoriɓe ɗi lebbi 6 fosinaji 3 tan jogui sukaɓe taton tan jogui fay courant min ngalano fayno min ñamirta yo caɗele kam ɗum fof Allah itti seeɗa hande ko woni ɗo e talibaɓe ana ɓuuri temedere talib sukaɓe famarɓe ene he mawɓe ene he sukaɓe famarɓe ɓe Qur'ana min janginta ɗum tugolel tuggi duuɓi 7 fa duuɓi 17 Qur'ana min janginta ɗum tuggi duuɓi 17 noon fa duuɓi 97 dewte min janginta alhamdulillahi rabbil alamin ɗaɓɓirani ɓe jomti fi sabilillahi min janginan janguinowo Qur'ana o lewru fof ene yoɓe ujunnaji 10 yoɓate min yoɓata bo talibaɓe ɓe lewru fof ɓe ñama 1 million ñamde mabɓe mbuɗu noon wala fof to iwrata mi mali wala fof to mbuɗu iwrata mi mali sana tan alhamdulillah joni ko sakkiti ko Allah newnani men jawandu mbaɗaɗo barke biyeteɗo Abdoulaye Niangaɗo korkane daro o neldi kam million e feccere julde tokosel ene wona janggo o neldi kam melde million e feccere yontere ƴaɓɓino ne o neldi kam million e feccere o neldi ujunnaji temedere mi waɗira sadaka inna am o sodani kam pageur o du million ngaji hemere bambare e jeɗɗi 87 million ngaji 97 o sodani ni pageur o so hono mun en keewi no mali fof jangoɓe Qur'ana ɓe keewa sa tawi jangoɓe Qur'ana ɓe keewa
ɓe balletaki gouvernement o ene hani wallude ɓe joom en jawdi en ɓe ene kaani wallude ɓe yimɓe ɓe fof ene kaani wallude ɓe inchallah ɗum wonno haala meɗen hannde famminike sanne sakiraɓe ƴeewoɓe aya